weltare ɓiɓɓe fulɓe ando diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgola to maqama to fumo guileyta to mbuta to sehil baabi to butanda to buruji ko on takkusan juuɗa ha to galle ceerno Amadou Tidiane Diallo to melga wuuro jinneji ha to galle ceerno Oumar Abdoulaye Diallo to ñoomire ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani o waɗi inauguré alkamisa hanki o station d'exploitation et de traitement diƴƴe toona to jeere liɗi e nder Nouakchott to leydi Sénégal landa Pastef résultat ji ko fati sumgoji sarɗeji bannoji ñande sappo e jeeɗiɗi ko tribunal cour yaltini tigui ko fati kay e ñawore walla ko fati e jencuɗi ɗiɗon sumgoji hollirama tigui landa Pastef ɓafti ko ɓuuri hewde kay saabu ɓe keeɓi temedere capanɗe tati député e rewe mabɓe ko landa tigui kaɓe rewe mabɓe noon ko diɗɗal wallu Sénégal ɓen keeɓi ko sappo e jeegom député ari tataɓo noon ko landa Amadou Ba ɓen keeɓi ko député ji jeeɗiɗi to leydi Mali Abdoulaye Maïga hoore jagorɗe kesso cuɓaɗo yo ardo kay jagode transition leydi Mali o ƴetti golle makko aljuma hande o suɓima noon doggol jagorɗe waɗamini gollodade to leydi Burkina Faso laamu ngu holliri tigui wonde ɓe mbaɗi géré ngaaluji kay fodde ngaaluji ona mennoɗo wonde hoorejo transition leydi ndi wondude temedere sappo ɗiɗi o waɗɓe kaki men kala e jeeyi men waɗama gélé ko leydi Guinée équatorial tribunal mo Guinée équatorial ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbaɗi innocenté wonde kay ɓe tawi kay haydara walla bone ala hay bone goto ala kay e Baltasar ɓe kolliri noon dendagal boneji ɗi kala tawe eɓe rewɓe kay ɓe wonduno fodde temedde nayyi vidéo pawɗi ɓe rewɓe ɓe wonduno tribunal o waɗimo innocenté kanko Baltasar noon o holliri tigui wonde ko porto plainte ɓen kay saktuɓe ɗiɗon vidéo ji kabaruji men joolam jabiri ma jaa ha to leydi Palestine jen ha to leydi Israël to leydi Liban to Afghanistan bisimilla moni keɗki otodirte joni pren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fettata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko gandu binni laaɓaɗo leɗɗe jaadinoɗa walla dana walla walla kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji Allah luɓirimo gandal e hattani dendagal rafi mbawɗa wondude kala so tawi oɗon maldana balɗe tati taw ka wiya alhamdulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen ɓe koyɗe musoje ɓalli musoji koyɗe ɓuutoje e ɓalli ƴakkoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo enen safar rafiji kewɗi ɗe jiida cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓe worɓe wonduɓe prostate ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leese kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi e on fannu hen leɗɗe ko leɗɗe jarateɗe keddiɗe e leɗɗe urete so tawi a waɗi wirmani joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo andini dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni omo tawe to leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko téléphone kadi ko numéro WhatsApp mbatta ko 00336 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji andiri dendagal kilineɓe makko wonde base makko de tawete Dakar en tawe ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15
ceerno Amadou Tidiane Diallo ngam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal omo andine bandiraɓe wonde base makko ne tawi to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗo sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe ceerno Amadou Dia mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko to Nouakchott tawateɗo légal 6e hakkude robin 4 e robin 5 ene golla hano hannirta ni en tawi ɗon ɓiyi ko kala jiɗɗo jokkodirde e makko noon mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune ko ganduɗo golle mum tigui tigui nunɗuɗo sanne sanne mbadden dando faade makko. Jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴiyam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heeɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haako iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wacca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuuri andirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niassa mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone aljuma woni mawde noagasi ɗiɗi lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e noagasi nayyi habruji mon e ɗemgal pular e sawte ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawan hebde en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono mbiru ene gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗorɗen alkamisa hanki o biteɗo Houda Amintou Baba kañum woni jagogal kalfinagal ko fate jangde e de réforme du systéme éducatif mo leydi Mauritanie o waɗi supervisé woni tigui o ardima cérémonie ona cérémonie noon ko peccirgol e nuldugol kay fodde 30 ujunere table banc faade e nder wilayaji woni e nder région ngaji tawteɗi e nder leydi Mauritanie kala guila no ha tawi kadi nder région ngaji tawteɗi e nder leydi ha kadi tawi kadi ko ha tengti école aji tawa kay ko école aji guila ɗi école uddiri fayi oɗo saaha joni keɓani tew ko fati ɗiɗon table uji banc région ngaji noon ko wayno région de Gorgola walla ko wayno Asaba ko wayno
traza tagan e gidi maga kala ha to nakshata bange wargo e to nakshata bange hirnange ha to nakshata bange rewa kala kanko ministre de l'éducation nationale de réforme du système éducatif e be cifodiri e entreprise go taw ko mutanabe ndara nakshata on entreprise cifodiral ngal non ko kala kay ne be cokli table banguji walla kay kala table banguji kelli ene fenita ene fennabe table banguji fenina be kadi kala kelli kanko ministère non be dokki yamirore kadi dendangal table banguji batteɗi nder école aji ɗi kala ɗi batte fixé e nder kalsuji he tawa kadi wonande ɗo welama tan dirtinaɗi saabu kay ɓe teskima dirtingol e guingol ɗen taabe ene saabo jawgol helde ɗeɗon table banguji ha joni ko ɗiɗi Mauritanie keddoɗen alkamisa hanki o Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie kañum ne waɗi inauguré station tawi ko station d'épuration et de traitement des eaux usées woni station kay bawɗo rendinde siggade dendagal diƴƴe tawi ko diƴƴe kutorade kay guila diƴƴe toɓoji ha e diƴƴe fosuji e diƴƴe lallirde awjiɗe liɗɗi kala ɗum noon on station tawi tigui o afa ko toon to jeere liɗɗi tawatede nder Nouakchott woni marché des poissons mo Nouakchott jaaru oɗon station baɗaɗo noon mo horejo ɗi ni waɗi inauguré hanki o golle muɗum ko million ngaji jeegom taw ko haalisa dollar américain ona haalis foof noon ko laamu leydi Mauritanie e ballal boña windere woni banque mondial kañumen mbawi yaltinde ɗeɗon koppereje station noon tawte tigui mbiɗen koto jeere liɗɗi woni marché des poissons mo Nouakchott ine tawe e nder makko noon ene tawe station d'épuration tawi hattani muɗum noon ko rendinde fodde temedde nayyi mètre cube diƴƴe mètre cube kay ndiyam wonande kay taw ko diƴƴe domestique woni diƴƴe kutorade guila e fosuji ha e duusuji kala e wondude kadi fodde ujunnaji ɗiɗi temedde jeeɗiɗi mètre cube ɗen diƴƴe noon taw ko diƴƴe ndiyam lawƴiteɗam liɗɗi e kala saha o rendirɗen diƴƴe kala o yippoya ɗum e nder maayo guecgo tawi tigui ne waɗi conduite aji woni tiwoji mum ɗina tiwoji noon juutedi mum ko ujunere temedere capanɗe joyyi métre tawi noon ko luggedi mum ko sappo e ɗiɗi métre woni 12 métre de profondeur ene tawe nder makko kadi laboratoire d' analyse laboratoire noon to analyse uji diƴƴe ɗe kala e diƴƴe ɗe kay baɗaɗe traité to mbawa tigui analyse mum to wawata kay waɗede analyse ko adi ko ɗen diƴƴe ene kutore ene tawe hen kadi e nder makko groupe électrogène woni groupe électrogène mawɗo no fewi te on groupe noon hattani mum ko temedde ɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi e joyyi kaveya ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen accident musɗo waɗi e dow lawol sara buttel mit waɗi noon yimɓe ɗiɗo wasɓe hen pittali mumen waɗi kadi barmuɓe hen hewɓe no fewi accident o waɗi ko alkamisa hanki o sara wuuro witego Al Firdausi noon tawe to banggue hirnangue commune de buttel mit waɗi noon ko otoji ɗiɗi noon kañumen pelɓodiri hen oto goto ko minibus keddiɗo noon ko tokoso mo hinde AV6 sofereɓe ɗiɗi ɓe kala noon ko hen mbasi pittali men dendagal barmuɓe foof noon ko koninkoɓe faabu kañumen kay garan ɗumen ɗon tawi kamɓe kala to hôpital régional mo boutel mit mayɓe ɓe ɓe mbiyatande Allah yurmotoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna barmuɓe ɓe nde Allah rokkata ɗumen jaam hano hannirta ni ene teska noon kewgol accident ji kay e dow ngol ɗon lawol bitegol route de l'espoir ha tengti noon ummade boutel mit fade Nouakchott teska kay kewgol accident ji tawa kadi ko ɓuuri hewde ɗin accident ji saboto ɗum ko excès de vitesse walla ko wadde dépassement ji ɗi fotani wonde woni tigui wasde kay hormade kuule lawol woni code de la route wasde respecte ɗum ene teska e ɗum jeeya kay ko ɓuuri wawde sabade ɗiɗon accident ji e nder leydi Mauritanie ha tengti noon e ngolɗo lawol bitegol route de l'espoir ha joni habruji men e demgal Pulaar seno mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen commission nationale de recensement des votes ɓe jaltini woni tigui ɓe ɓayini résultat ji mabɓe provisoire ko fati sumgoji sarɗiji bannoɗi kay ñande sappo e jeeɗiɗi lewru novembre 2024 ɓe ɓayini résultat ji ɗi noon koto palais de justice mo Dakar ɓe kolliri noon wonde landa laamu ka woni landa Pastef ko kañum tigui ɓafti ko ɓuuri hewde kay saabu kay ɓe keeɓi sarɗiji kewɗi no fewi ɓe keeɓi temedere capanɗe tati sarɗi yanke woni député e nder temedere capanɗe jeegom e joyyi sarɗi yanke ɗi leydi Sénégal sogni mbiɗen hen temedere capanɗe tati ko landa Pastef ka kañuma ɓafti ɗum commission noon holloridi commission noon ko magistrat ji nayyi e gardogol Abdoulaye Ba kañum woni hoorejo commission hoorejo kadi cour suprême de Dakar landa Pastef mbiyen heeɓi temedere capanɗe tati député rewe mabɓe noon woni deuxiéme ari deuxiéme ko landa walla diɗal bitengal taxa wallu Sénégal e gardogol Macky Sall ɓen keeɓi ko sappo e jeegom
noon député ari tataba noon ko Jam ak Jerini ɗum noon ko kal diɗɗal ko Amadou Ba ardi ɓen keeɓi ko député ji jeeɗiɗi rewi hen noon ko lamda wiyete ko Samsa Kadou ɓen keeɓi ko député ji tati won rewi hen ko marché de territoire ɓen keeɓi ko député ji ɗiɗi Sénégal kesi heeɓi député goto Jela Likkunum mom heeɓi ko député goto ABS heeɓi ko député goto Soppi Sénégal heeɓi ko député goto coalition Farlou heeɓi ko député goto e parti ji goɗɗi moni hen kala heeɓi ko député la gotel ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ñande sappo e jeeɗiɗi lewru novembre 2024 dongol nden duto nokku biteɗo Sali ñak toon noon ko Allah faabi toon debbo goto tawi ko commerçante biyeteɗo Fama Kodou Cissé noon ko agresseur woni tigui ko bandi goto yanno e makko bandi on wiye Sherifa Fall kañum tigui yani e makko yanno e makko kay yiiɗi tettude ko joguino kala e nder boutique makko tawi kadi ɗum waɗi ko yesso ɓinguel makko Diarowel e duuɓi 5 kanko biteɗo Mam Kadou o noon omo wondiro e ɓinguel makko Diarowel duuɓi 5 ko nden noon bandi o tigui subaka lawsaga 9h subaka naati tigui e nder boutique makko ɗon naati nder boutique makko noon ko ɗon tigui hiibelimo na ƴetti laaɓi tigui walla mbiyen ƴetti père ciseau fawi e dande makko wimo haalis tan walla nawmo lakara ko ɗon tigui o holliri o foodi kalbe makko o yaltini wonno hen ko 2500 o holliri kay wonde ko ujunnaji ɗiɗi e temedde walla mbiyen ko 2500 ko ɗum wonno tigui e nder jiifaji makko o holliri suka o on gujjo o on holliri tigui wonde mo mofti haalis goɗɗo yo yaltiti haalis o so ɗum ala yoɓo fittade makko ɓe cippiri ko juuti noon ha on liɓimo ƴetti ciseau fawi e dande makko yo yaltin haalis walla yoɓo fittadu makko omo wulla paabe kam ko bisa noon taw ko bis tata jippinanno kileneɓe yesso bitigo ko ɓen tigui tini dille ɗe ɓen naati bitigo nde naati bitigo gulli ko ɗon tigui gujjo heeɓi fartange dogde yaadi tigui kaake makko ko wayno téléphone makko portable e ko wayno chaîne makko wondude e tigui e pochette makko yaadi hen téléphone makko mbiɗen caggal ɗum noon dogdu ngu juutani saabu yimɓe terimo mbawi nangude gujjo on ɓe piimo tigui piggal musgal fewi ko adi komo watte e juuɗe police ko adi kay komo watte juuɗe police oɗon noon suka debbo o noon ko Allah tigui faaɓi ɗum e oɗon ñalawma ha joni ko ɗiɗi Sénégal keɗoɗen ancien député biteɗo Moustapha Diakhaté o holliri tigui o hoywi tigui convocation noon ko dadiɓe ɓe hinde cybercriminalité kañumen tigui convoqué mo aljuma hande o ɓe convoqué mo yo ar notade noon ko sanga 10h en keɓani noon andude hol sababu kay ko convoquera walla tigui holko waɗi ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen yen ha to Sandiara dadiɓe halfinaɓe ndenka e kisala Sandiara ko taari ɗum pawi juuɗe mabɓe noon e réseau tawi ko réseau mawɗo no fewi wuyɓe dartonoɓe kay wujjude motoji ɓe darturi tigui ko wujjude motoji mawɗo fedde wuyɓe nde noon o wiyete ko o yettete ko Camara ko mécanicien kadi kanko e yaadiɓe makko ko wayno biteɗo Diakhaté e goɗɗo ne wiye M Ndiaye e goɗɗo ne wiye G Ndiaye ko kamɓe kala noon ɓe darima kamɓe kala noon ɓe dartono tigui ko wujjude motoji ɓe gujjata motoji noon ko hakkude to wiyete Keur Ayiba faade ene fray nder falde Kaolack ha to Mboura faade to Nioro ha faade to Fadiga e Sandiara kala ɓe goppani fodde duuɓi ɗiɗi hande ko ɗum tigui woni golle mabɓe ɓe baylani golle ko ɗum woni meccel mabɓe guure kewɗe noon ɓe mbomino joom motoji ha tengti joom motoji Jakarta pelentuji kewɗi mbaɗanoma kono hay hen pelente goto meeɗa tigui nande hen alkhayri saabu hay goto ɗin pelentuji meeɗano yittude ɗiɗon motoji men gujjaɗi hono G Ndiaye o e M Ndiaye ko kañumen keedi koye wujjode motoji ɓe gadda tawi ko ɓe gadda ɗum ko direct to garage biteɗo I Camara on ko mécanicien kañum woni mawɗo fedde nde o wondude goɗɗo kañumne ko mécanicien ene wiye Diakité ko ɓen ɗiɗo noon kañumen keedi kay koye démontude dendagal ɗiɗon motoji ɓe itta pièce aji ɗi kala ɓe mbayla pièce aji ɗi ɓe mbayla kadi hay numéro série o ɓe mbatta moto e mbadi gondi ɓe mbaɗana ɗum kayitaji taw ko kayitaji fenade ɓe mbawa yeyde ɗiɗon motoji fijirde mabɓe nde noon firti tigui ko guila kay ɓe gujjuno moto goto tawi ko moto biteɗo S ene yette mbay to Sandiara on
portiɓe plainte contre X to brigade de gendarmerie mo Sandiara ɓe noon udditi hen enquête mum ɓoyan tigui ɓe teeɓi wuyɓe ɓe teeɓi tigui ko I Camara wondude e jakkite e wondude e jakkite ɓe tawi ɗumen tigui kanen goni e golle mumen demontude moto taw ko moto mo S Mbaye gujjanoɗo ɓe démonta oɗon moto tawi ɓe cuwano gaynude démonte ɗum ko ɗon on heftini moto muɗum nde ɓe nangga noon ko ɗon tigui ɓe mbaɗi dewmi takel gendarme ɓe mbaɗi dewmi takel ha mbawi kay teɓade dendagal fedde wuyɓe ɓe kala kamɓe kala ɓe teɓama noon ɓe mbaɗama tigui oɗo saaha joni eɓene kaso e mbadi mandade dépôt eɓe paadi ñawore mabɓe faade kaso mawɗo ha joni habaruji men e ɗemgal Pulaar to Thiès paɗen to leydi Sénégal to Thiès noon teskama toon ko cuumu kulɓinigu teska e nder jeere mawde de marché mbiyata marché central mo Thiès cuumu ngu noon waɗi ko sanga 5 heures subaka cuumu ngu noon waɗi tigui koto secteur moɓe mbiyata secteur Petersen rukku disquette fodde capanɗe tati cantine teskama sumi toon ha wonti kay ndondi teskama million ngaji kewɗi jaadi toon tigui e lewlewndu ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paadena to leydi Mali général de division Abdoulaye Maïga cuɓaɗo kay ko joni o noma tigui hoore jagode transition leydi Mali o ƴetti golle makko aljuma hande no gasi ɗiɗi lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e no gasi nayyi cérémonie noon waɗi ko subaka aljuma hande to primature o waddi passation de service noon e mo lomti hono Sukela Kokkola Mayka ittade tigui e golle muɗum ene tawtora cérémonie noon directeur cabinet adjoint par intérim piteɗo Youssoufa Sanogo cérémonie noon waɗi koye dow teddugal e dow tigui beelemma Sukela Kokkola Mayga noon rokki tigui lomtumo rokkimo wasiyaji tigui wasiyaji moƴƴi no fewi o wimo kadi yo jogoro jaam teddedi nde o teddinadi o kanko caggal ɗum noon Sukela Kokkola Mayga ummi tigui yidde hodde ko ɗon o duusi ɗum ha damala bureau ji o arti tigui o jotti e golle makko kanko Abdoulaye Mayga eɗo saaha joni laatiɗo hoto jagorde transition leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen policier ɓe commissariat mo yiri majo tawte tiɗi e nder commune 600 mo Bamako e gardogol commissaire principal Modibo Diarra e cukku mum piteɗo Youssoufa Coulibaly ɓe teeɓima fedde bandiji tati molanteɓe Allah no fewi taw kadi ko tampinnoɓe yimɓe nder ndeɗon falde hen ɗiɗo noon ko wuyɓe ɓe hinde braqueur uji ɓe taw kadi ko mbaɗata ko wuyka braquage armé woni tigui ko waloɓe wuyɓe taw ko joguitiɓe heddi keddiɗo o noon kañum tigui dartorino kañumne ko waylude inde e kala saaha e waylude kayitaji walla hollirde tigui ko wonani fonction ngaji ɗi gonani kamɓe tato foof noon ɓe mbiyama teɓam e nder enquête e noon walla nder perquisition he ɓe tawama téléphone ngaji gujjaɗi wondude e kayitaji kewɗi guila e permis ji galleji ha e passeport uji ha e visa ji e kayitaji kewɗi goɗɗi mbawi tawede e juuɗe mabɓe ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali ha joni to leydi Mali cukki hono biyeteɗo colonel général Abdoulaye Maïga cuɓaɗo eɗo saaha joni waɗa hoore jagorɗe mo leydi Mali o suɓima doggol jagorɗe kay ɓe waɗamini gollodade ɗen jagorɗe noon doggol ngol koni tigui lelori walla mbiyen gouvernement kesso mo leydi Mali doggol ngol koni lelori Abdoulaye Maïga kañum woni hoore jagorɗe leydi ndi hono ministre de la défense et des anciens combattants ko général Sadio Camara so tawi ko ministre des droits de l'homme et de la justice ko Mamadou Kassugue so tawi ko jagorgal kalfinangal ko fate réformation de l'état on wiyete ko Bakary Traoré so tawi ko jagorgal kalfinangal ko fate sécurité et protection civile ko général de division Daouda Ali Mohammedina so tawi ko jagorgal kalfinangal ko fate beldidgol leƴƴi e ko fate tigi deƴƴere e ko fate koddigal moƴƴal hakkude leydi ndi ko général Ismaïla Wagué so tawi ko jagorgal kalfinangal ko fate yangatta kalfinal kadi ko fate laaɓi woni des infrastructures ko biteɗo Dembélé Madina Sissoko so tawi ko jagorgal kalfinangal ko fate gueɗe caggal leydi jokkodiral leyɗele ko Abdoulaye Diop so tawi ko jagorgal kalfinangal ko fati économie et finance ko Alou Seyni Sannou so tawi ko kalfinaɗo ko fate jangde ko Amadou Sy Savané so tawi ko jagorgal kalfinagal ko fate jangde towde e wittoji scientifique ko biyeteɗo Bourama Kansaya so tawi ko jagorgal kalfinagal ko fate min ko Amadou Keita so tawi ko jagorgal kalfinagal ko fate énergie e ndiyam ko biyeteɗo Boubacar Diagna so tawi ko jagorgal kalfinagal ko fate santé action sociale ko colonel Azaba Diallo Touré so tawi ko jagorgal kalfinagal ko fate
fate gollotoɓe fonction publique ko biteɗo Fassoum Koulibaly so tawi ko jagogal kafinagal ko fate cukagu e sport ko Abdoullah Kasima Ibrahima Fomba so tawi ko jagogal kalfinagal ko fate malinaɓe wurɓe caggal yiɗi ko Moussa Ag Attahera so tawi ko jagogal kalfinagal ko fate ndema ko biteɗo Daniel Simon Clément so tawi ko jagogal kalfinagal ko fate entrepreneuriat national ko Oumou Sala Seka so tawi ko jagogal kalfinagal ko fate rewɓe sukaɓe ko fate famille ko biteɗo Jara Jeeba Sonogo so tawi ko jagogal kalfinagal ko fate julago e mbaylago ko Moussa Alassana Diallo so tawi ko jagorgal kalfinagal kay ko fati e korki e ko fati urbanisme ko biteɗo Imiran Abdoulaye Touré so tawi ko jagorgal kalfinagal ko fati tarini woni ministre de l'environnement ko biteɗo Doumbia Mariama Tangara so tawi ko jagorgal kalfinagal ko fati communication économique numérique de l'économie numérique ko biteɗo Alhamdou ak Iliane so tawi ko jagorgal kalfinagal ko fati artisanat ko fati culture tourisme ko fati tigi ko biteɗo Mamadou Daffé so tawi ko jagogal kafinagal ko fati gueɗe diine ko fati pine ko fati kudim woni aadaji ko biteɗo Mamadou Kone so tawi ko jagogal kafinagal ko fati negol jawdi ko fati awo woni ministre de l'élevage et de pêche ko biteɗo Yakouba Ba so tawi ko jagogal kafinagal ko fati woni on ministre délégué au premier ministre chargé des réformes politiques ko biteɗo Mamani Nassiré ko ɓeɗo no gasi jeeɗiɗo woni jagode kay oɗo saaha joni taw ko gouvernement kesso mo leydi Mali on paami tigui hewɓe kay keddi koye poste uji men hay sinno kay waɗi hesɓe arɓe ko ari ko hewani ko ni jagorɗe ɗe lelori ha joni ko leydi sono mima to leydi Mali koto leydi Burkina Faso paadena laamu Burkina Faso e gardagol capitaine Ibrahima Traoré ɓe kolliri tigui wonde kay algila alkamisa hanki o no gasi go lewru jolal 2024 wonde kay ɓe pelliti ɓe mbaɗi gel wonde kay ɓe pawi juuɗe mabɓe paadi cardinal kay den langal ngaluji guila e compte banque ruji ha e kaki kala ɓe on tawi ko biyeteɗo Paul Henri Sandago Dami Ba on ko gonnoɗo kay hoore transition laamu Burkina Faso wona kanko goto ɗon mo wonde 110 waɗɓe taw ko yimɓe dowluɗo no fewi kamɓe kala noon ɓe tuuma tigui ko juuɗe mabɓe moddude kay e gueɗe taw ko gueɗe ko wati terrorisme yagal woni tigui gollodirde e wallodirde e ɓen wiyeteɓe sebbitiɓe e nder leydi he e nder 110 ɓe wadda gel kaki mabɓe mbaɗa gel e ɓe noon tawe hen ɗiɗo kay tawi ko mennoɓe wonde ministére uji des affaires étrangères mo leydi Burkina Faso ɓen goni Djibrila Bassolé e goɗɗo ne wiye Alpha Bari ene tawe en kadi jaadiyankoɓe ɗiɗo ko wayno biteɗo Newton Ahmed Bari e biteɗo Abdoulaye Bari ɓeɗo ɗiɗo kala ene jeeya e ɓe 110 ɓe kaki men mbaɗa gel e nder leydi he gel ngaluji ɗi noon koɗo kay e lebbi jeegom kay ɓe mbawata memde compte uji mabɓe banque uji ɓe mbawata kadi wadde haydara e kake mabɓe guila e galleji mabɓe ha e bowe mabɓe e koɓe jogui kala haydara hen ala koɓe mbawi hutorade ɗo e lebbi jeegom so lebbi jeegom ɗi gasi kadi ene wawi waɗede renouvelé woni 6 mois renouvelable ko ɗum tigui woni ko holliri kayita communiqué laamu ngu ha joni habruji men ɗemgal Pulaar sen numima toon to leydi Burkina Faso koto leydi Guinée équatorial paɗena cour suprême Guinée équatorial ɓe jandini ha laaɓi ko fate ñawore oɗo biteɗo Baltasar noon ko gorko ɓurlo dowlude hande kay e nder windere kala ha tengti noon e nder réseaux sociaux caggal kay nde o tawrano faɗe nder téléphone makko ha e nder ordinateur makko kala tawno kay omo jogui fodde temedde nayyi kene ɓuura temedde nayyi vidéo kala hen vidéo noon omo wondi e debbo mo jiida goɗɗo cirol tawi kadi ko soccodirde to banggue terɗe woni tigui vidéo ji taw ko vidéo ji pornographique ɗum noon tawi kadi ko guila e rewɓe resaɓe ha e rewɓe sowiɓe ha e rewɓe tigui taw ko dowluɓe no fewi e rewɓe kadi taw ko yimɓe laamu dowluɓe no fewi yimɓe influent rewɓe men mbawi tawede e nder ɗiɗon vidéo ji guila nden noon kanko Baltasar ko cokonoɗo e nder kaso ñawore makko noon tawi ko cour suprême ɓe jandini ñawore nde ha laaɓi cour suprême noon ɓe kolori tigui wonde ɓe mbaɗimo innocenté woni tigui haydara ala ko waɗi ɓe tawi tigui wone boneji ɗi kala walla bone o kala woni tigui koye rewɓe ɓe o wondi ɓe saabu dendagal vidéo ji ɗi kala hay hen vidéo goto ala to yiya wonde kay omo wondi e rewɓe he alay saguel woni tigui omo waɗi viol walla omo forciɓe alay saguel walla omo doroguiɓe walla omo ittiɓe saggoji mabɓe vidéo ji ɗi kala ne hollir tigui wonde rewɓe ɓe ene beela tigui kadi ene belti hen no fewi ko ɗum saabi noon ɓe mbaɗimo innocenté
te ɓe kolliri kadi hay preuve goto ɓe keɓani wonde kay rewɓe ɓe ko funtuɗu men walla tigi holko jarribi ɗumen walla ko tigi ko poursuɗu ɗumen ɗum noon ɓe kolliri tigi wonde ko innocent haydara ala ko waɗi hen losko kadi waɗama so tawi kay ala rafi tawi kay ko rafi daaɓo taw ko bakke coccodiral cerɗe ala kay toraɓe rewɓe ɓe tawama kadi hay ɗum tawaka hay goto e ɗeɗo rewɓe foof walla tawaka tigi omo wondi e rafi tawi ko rafi daaɓo ko wayno sida e ko nandi hen hewɓe kaalino wondi omo wondi e oɗon virus kono noon tawama tigi hay maladie goto sexuellement transmissible ala ko tawa e makko ko ɗum saabi noon tribunal o ɗaccitimo eɗo saaha joni kanko Balla Tazar noon o holliri hen mette makko no fewi kay o wi tigi wonde kankone ko porto plainte wonande kay ɓen sarɓe caaki kay vidéo ji makko tawa kadi ko fonnoɓe rende ɗiɗon vidéo ji tawi kay saabu ko huuru makko o holliri guila ɗiɗon vidéo ji cara ɓen kay bonni tigi image makko mbawi tigi bonnude kay neɗɗagal makko kay yeeso suddiɗo makko e yeeso sukaɓe makko e yeeso windere kala ɗum noon kay wonde kankone ko porto ɓeɗon plainte saabu kay sagde ɗiɗon vidéo ji so tawi kay ko enquête koko waɗete hen ande kay hol responsable sarɓe kay ɗiɗon vidéo ji ha mbawi sarade e nder réseaux sociaux ji kala siftinde on noon rewɓe hewɓe ko rewɓe kay ministére uji walla tigui ko rewɓe ardiɓe policier ji walla tigui ko rewɓe dowluɓe no fewi ko ɓen tigui tawa omo wondi e nder oɗon ɗiɗon vidéo ji ka noon guila nden noon ko ɗiɗon haaluji woni ko yardete café e nder réseaux sociaux ji ha tengti noon tigi e hello witengo tigi tengti noon e hello tawa ko hello kay ɓurgo wawde yeɓede e oɗo saaha joni ha joni habaruji men demgal pulara sen ummima toon to Guinée équatorial ponno jaɓɓade ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogo kono en keɓanimo ñalawma hande o habaruji men joɗam jaɓɓiɗi koto leydi Palestine paaɗen to leydi Palestine noon cuuɗo leydi Palestine cuuɗi cafriɗi woni hôpital uji tawateɗi toon to Gaza e ko tawi ɗum kala ɓe kolliri noon hono ministére de la santé mo Hamas holliri tigui wonde kay ɗo e balɗe ɗiɗi woni 48 heures kay koɓe jogorɓe dartinde dendagal golle hôpital uji ɗi kala walla hayso dartaki ma usto no fewi saabu kay ŋakkede ɓe carburant ɓe kolliri noon deme hôpital uji ɗi kala e oɗo saaha joni ko koninkoɓe leydi Israël kañumen kandi ɗum carburant wawata yettade ɗum noon ɓe kolliri kay wonde kay ɗo e waktuji 49 woni ɗo e balɗe ɗiɗi kay ɗum ko jogori dartade ko aljuma hande o noon ɓe mbayini oɗon habaru koto leydi Israël paaɗen cour pénal international woni CPI ɓe mbaɗi tigui guila alkamisa hankino gas go lewru jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi ɓe mbaɗi mandat d'arrêt fade kay e oɗon gardiɗo leydi Israël biteɗo Benyamin Netanyahu o tuma noon koko wiyete crime de guerre crime contre l'humanité cour pénal noon yamiri kay kala leydi to nayti to yayi o nangue o wawa tigui tonguede ha o ɓiica o adde tigui to tribunal to omo wondi noon e gonnoɗo jagogal makko ko fati e défense wondude e goto e mawɓe catala Hamas koto leydi Liban paaɗena tuggi kay ko guerre hakkude Israël e Gaza fuɗɗi kay faade oɗo saaha joni leydi Liban holliri tigui wonde ɓe mbasi fodde temedde ɗiɗi e capnogas e jeegomo cafro woni tigui agent de santé wasi pittali men e nder oɗon guerre koto leydi Afghanistan udditen kabaruji men to banggue rewɓajo funnague leydi Afghanistan ko janggo musku waɗi toon tawi kadi guna janguɓe toɓɓi tigui ko ɓen witeɓe suufi wonnoɓe tigui e nder tigui cérémonie men taw ko cérémonie religieuse woni tigui e nder on cérémonie ko hen tigui jango ngu waɗi ko famdi kala yimɓe sappo mbasi hen pittali men yimɓe hewɓe kadi mbarmi hen barmande musde no fewi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal pular e sowto he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue neta ɓosoje ko Saydou Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.